Noon, banndiraaɓe tedduɓe, mi salmini on. Mi salmini moni kala innde mum e yettoode mum. To woni no woniri fof, yo kisal Allah e ndeenka mum yo won e men. Caggal nde njettuɗen Joomiraaɗo, joom baɗe baawɗe, o hokka jaare, haɗa jaare, sellina jaare, ñawna jaare, wuurna jaare, waɗa jaare. Baɗoowo ko wela, waɗira no welira, waɗa nde wela, waɗana mo wela. So tawi o waɗi ko welaaka, kala mo welaaka, weleende makko nde o itta weleende joomum nde, weleende makko nde heddo, kanko laamɗo laamɓe o. Banndiraaɓe tedduɓe, yeewtere meɗen hannde ko fodde hakkunde jiiduɓe. Haalooɓe ko nafata e Pulaar mbii, kala jotondirɓe fodde ene woodi hakkunde muɗumen. Innirte bonneeri noon, walla purkitiiɗo ko neɗɗo goorɗo fodde faade e banndumen. Banndiraaɓe tedduɓe, geɗe baaɗe noon noon ene ngamotina no feewi e gite men enen Fulɓe. Sabu ɗo meɗen ɗo enen Fulɓe, wonaa jibinɗo ma e duhol muɗum tan woni baamma, wonaa muyninɗo ma e innde muɗum tan woni neene ma. Enen, giƴiraaɓe baamma ɓe fof ko baabiraaɓe maaɗa, giƴiraaɓe neene ma ɓe fof kadi ko neeniraaɓe maaɗa. Banndiraaɓe tedduɓe, o kadi kala fodde nde jinnaaɓe ma ɓe njogii, jinnaaɓe ma tigi rigi ɓe, nde ɓe njogii e ma nde, anndu giƴiraaɓe jinnaaɓe ma ɓe, walla miñiraaɓe maɓɓe, walla mawniraaɓe maɓɓe ene njogii e ma hono nde ɗon fodde. Musidɓe tedduɓe, ko woni hakkunde jinnaaɗo e ɓiyum ko ene tiiɗi no feewi. Sabu ko jinnaaɗo woni wakiilu ɓiyum, tuggude nde o jibinaa, haa nde o diwi, ñaamdu ɓiɗɗo o e njaram muɗum e koltu muɗum e needi muɗum fof, waɗɗii ko jinnaaɗo. Woni needi ɓiyum noon, banndiraaɓe tedduɓe, en paami tigi tigi wonde ko jannginde joomum, yeeyde doole muɗum, sabu neɗɗo ñaametaake, yaretaake, sohla e muɗum tan wonde ko nafoore muɗum. Adii ɗum fof noon, banndiraaɓe tedduɓe, adii ɗum fof ko jannginde joomum diine muɗum, sabu neɗɗo mo gooŋɗinaani hay huunde e ooɗo aduna, so wonaa jawdi, o neɗɗo ittaani. Neɗɗo yo gooŋɗin Allah. Yo gooŋɗin Allah. O annda wonde o tagiraaka e oɗo aduna harde e harde, walla hebbinde reedu haa fota e tabalde. Alaa, neɗɗo yo anndu wonde o tagiraa tawa, wonde ko yo anndu Allah o, o rewa Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala tedduɗo toon. Ko ɗum waɗi woto funtu hoore makko heen hay seeɗa. Ko ɗum waɗi noon, banndiraaɓe tedduɓe, innama aadee fof mo njiiɗen, so debbo, so gorko, omo yiɗi ɓiyi ko teske to bannge needi e to bannge golle e bannge nuunɗal. Ɗum noon, waawaa wonde gaagaa baabiraaɗo alaa e yummiraaɗo haaju, yummiraaɗo alaa e baabiraaɗo haaju. So ganndo gooto wii ma baaba jogo e yumma haaju, yumma jogo e baaba haaju, so ɓe ndañii ɓiɗɗo, ɓe jogo e ɓiɗɗo o haaju. So tawii wonii baaba alaa e yumma haaju, yumma alaa e baaba haaju, so ɓe ndañii ɓiɗɗo tan, ɓe njogotaako e makko haaju. So ɓe njogaaki e makko haaju noon, jogoto e makko haaju ko mbedda. So mbedda dañii e makko haaju noon, ɗum ma hulɓino no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Sabu needi ko huunde ɓurnde mawnude e neɗɗo, nde fotaani taƴde, nde fotaani taƴondirde kadi hay ñalawma Allah gooto. Ɗum waɗi, neɗɗo no foti etaade neede e neetaade e neenitaade nguurndam muɗum e kala sahaa. Sabu aduna ko sippiro, hay gooto anndaa wonde ɗo jogori wonde liɓoyde walla ɗo jogori liɓoyeede. Ko ɗum waɗi ndeen fodde noon en potaani nde welsindaade hakkunde jinnaaɗo walla jinnaaɓe e ɓiɗɗo. Neɗɗo alaa ko waawi dañde ko foti e jinnaaɓe makko ɓe ɗiɗo. Waɗde so tawii a dañaani wonde ko foti e huunde, a waawaa dañde ko ɓuri ɗum. Baaba ko giɗo, yumma ko njurumdeero. Nde wonnoo baaba ko ƴiiƴam, yumma ko muynam, woni kosam. Ɗum waɗi jiidigal wonata koto baaba, enɗam wonata koto enndu, sabu ko enndu ndu saawi kosam ɗam. Ɗum baaba ko giɗo, yumma ko njurumdeero. Ɗum noon, yo Joomiraaɗo wallu en enen ɓiɓɓe ɓe, haa mbaawen wonde ɗooftaade jinnaaɓe meɗen ɓe e jamirooje Allah Subhaanahu wa Taala tedduɗo toowɗo. Ɓuuɓnen ɓerɗe maɓɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, Allah jaaraama, on njaaraama, ko musidɗo mon Jibba Nel ɗo, on ngeɗɗo jewtel. On njaaraama onon fof.